Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV e garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan don ko sifa e kelle gadane jeyndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jeyndeji alkamisa 15 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gatane jeyndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeynde record quotidien kam musidɓe jeynenkoɓe ɓe garti koye ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal e leydi Égypte. Sénégal polɗo Égypte gotel e ndiga Sénégal waɗi qualifié on ɗon final coupe d'Afrique des nations kam musidɓe jeynenkoɓe garti noon e final o jogori wonde ko hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc ɓe gartini kadi e konngudi o mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw ko nonni kadi konngudi Sadio Mané ina tawe e jeynde ganduɗa kay kañum woni jeynde record quotidien koye on saaha noon jeynde las quotidien naati kañumne ko hen artitande ɓe mbi ko final hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ene wonitande Sénégal naɓɓe kay baro teddugal leydi Sénégal jaltini cegeneji mumen heeɓi fartange e ŋaccude ɓe ganduɗa kañum goni kippo guendijo mo leydi Égypte ha Sénégal wawi wadde qualifié on ɗon final kawguel africain ko wel jogorguel wadde ñande dimanche toon to leydi Maroc ɓe gartini kadi e Farba Ngom mo ganduɗa kay ko yewti alhaali ɗin ɗon portable ji caggal nde jagorɗo o yalti waɗi on ɗon charge de fewle makko kanko Farba Ngom ɓe kolji kay wonande kay Farba Ngom ko immunité parlementaire muɗum woni ko waɗi ɗum sauvé e ko yewti on ɗon fannu ƴeewoyen jande ganduɗa kañum woni jande vox populi ko hen jande nde arti kamɓe ɓe mbitande ko yewti alhaali eɗen ɗon konngudi ɗi ganduɗa kay jagorɗo kala final ko yewti e gueɗe ñawoje fowino ɗum e dow Farba Ngom ko yewti alhaali ɗin ɗon téléphone ngaji toon to suudu dumbirdu ndu o tawetno ɓe kolliti kay wonande e kanko Farba Ngom on ɗon charge pawaɗo e dow makko ene wonitande procureur kañum kay waɗani retenir on ɗon charge ene wonitande kanko sa Farba Ngom ɓe mbi gon Farba ma rutto toon to ganduɗa kay kañum woni toon to pavillon spécial goɗɗo kay mo ganduɗa jogorɗo ruttade toon to final ko Sadio Mané ɗum ko caggal nde o walli Sénégal ha heeɓi fartange wawde folde on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo guendijo mo leydi Égypte logol gotol e ndiga ɗum ko yewti on ɗon demi final coupe d'Afrique des nations e ñalawma hanki o ɓe kolliti noon Sénégal kay nena yaɓani ngal ɗon on ɗon final mo ganduɗa kay kañum woni final coupe d'Afrique des nations ɓe garti noon ko final pattam lamo jogori wonde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc leyɗele ɗiɗi ɓurɗe heptinede e nder dunde Afrique ƴeewoyen jani les échos ko hen jani nde arti ɓe mbitande ko Sadio waɗi sauvé Sénégal en jettima e jaabi ha tirde ɗum ko yewti on ɗon final coupe d'Afrique des nations jani nde arti hen ko noon kadi jani nde ruttanima alhaali e Farba Ngom ɓe kolliti kay wonande procureur kañum kay waɗi désavoué o mo ganduɗa kañum woni ministre de la justice Yassine Fall ɓe garti noon ɓe kolliti kay wonande o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom hay charge goto ala ko fawi e dow makko yewti alhaali tuma muye ko yewti e ɗin noon téléphone ngaji wiyanoma kay o joguima ɗum toon to suudu dumbirdu to ala droit ɗum jogade hono no wi kam musidɓe janiyankoɓe koye on saaha noon jani l'observateur kañum arti tan yurni e on fanno ɓe kolliti kay wonande o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom gal nde o hetta hanki e wonande kanko Farba Ngom o waɗama blanchi ko yewiti e on ɗon fannu kono noon ɓe garti e o mo ganduɗa kañum woni e cukko maire de la commune des Agnam on noon ɓe kolliti kay kañum woni ko fawa jungo hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartini kadi e on super Mané hono no ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe kolliti kay wonande Sadio Mané ko kam kay heeɓi fartange hokkude Sénégal on ɗon fartange wawde wadde qualifié e ngel ɗon kawguel africain ko woni on final coupe d'Afrique et des nations hono no waɗi jayde ganduɗa kay kañum woni jayde l'observateur koye on saaha noon jayde direct news ari waɗi ɗon natal Sadio Mané mo ina ganduɗa nene sumba ina sadio ina holla ko woni ko weltare muɗum kanko Sadio Mané kam musidɓe janiyankoɓe ɓe mbi ko Sadio Mané au sommet de la pyramide Sadio Mané kay ngabbi to ɓuri towde on ɗon pyramide mo leydi Égypte ɗum ko caggal nde Sénégal fooli kippo guendijo mo leydi Égypte gotel e ndiga on ɗon demi final kawguel africain kowel musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e maire de la commune des Agnam Farba Ngom ɗo ɓe mbi Farba Ngom kay waɗama sauvé taw noon waɗi ɗum sauvé ko immunité parlementaire muɗum ko ɗum kay woni ko dandi ɗum e ɗin ɗon charge uji woni tan ɗin ɗon tuma muyaji ganduɗa kay fawanoma e dow keesi makko ɗum ko caggal nde jagorɗo o yaltuno o yalti mu jaltal muɗum ko yewti alhaali ɗin ɗon téléphone ngaji ganduɗa kay Farba Ngom wiyama ina jogui ɗum toon to suudu dumbirdu ƴeewoyen jani guendirede Le Soleil kamɓe noon ɓe dutti ko toon to Tanger to dingaral ngal ganduɗa kay toon woni grande stade mo Tanger ɓe garti noon e ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɓe mbitande ko Sénégal kañum kay woni ko ngabbi e dow leydi Égypte Sénégal waɗi qualifié e on ɗon final coupe d'Afrique et des nations ɓe garti noon e o mo ganduɗa kañum woni e Sadio Mané mo ganduɗa kay oɗo saaha joni marqué e but mo ganduɗa kay ko 11e muɗum but ɓe garti noon e hakkude Sadio Mané kamɓe o mo ganduɗa kañum woni Didier Drogba kañum e Hossam Hassane ene wonitande Sadio Mané foti e mabɓe hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartini kadi o mo ganduɗa kañum woni final jogorɗo wonde hakkude leydi Sénégal
Sénégal kam e leydi Maroc e on ɗon final Coupe d'Afrique des Nations ɓe garti ɗon ɓe mbiyata ko final pattam lamo kay jogori wonde hono no wi jani gendire nde Le Soleil jayni nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wietede jayde quotidien Le Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko wiwti ala haali on ɗon final ɓe mbitande ko Sénégal kañum ɓe garti koye on ɗon final ɓe mbitande ko Sénégal kañum kay ɗo fima walla ni Sénégal waynima toon to ganduɗa kañum woni toon to Tanger enena yaɓani toon to ganduɗa kay kañum woni Rabat gam ɗaɓɓoyde nden ɗon hoodere immere wonande kay kippuguel mo leydi Sénégal ɗum ko caggal kippuguel mo leydi Sénégal fooli ɓe ganduɗa kañum goni équipe mo leydi Égypte gotel e ndigga e on ɗon demi final kawguel africain kowel Kongoɗi Pape Thiaw ina tawe e jayde nde ɗo wi o yakare makko kay wona oɗo tan woni dernier final wonande kay e Sadio Mané ɓe gartine kadi e mo ganduɗa kañum woni équipe mo guel mo leydi Sénégal mo ganduɗa nena woni e ɗaɓɓade hoodere ɗimmire woni tan couperi ndiyata lawol ɗimmol ɗum noon wonata ko oɗo dimanche woni hakkude muɗum e leydi Maroc ɓe garti noon kadi e mo ganduɗa kañum woni Pape Sarr Pape mo garti mo ganduɗa kañum woni Habib Diarra kam e Kalidou Koulibaly ɓe ganduɗa kañumen jogorani tawtorede on ɗon final sababude hebde mumen carton ngaji hono no wiiri kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe kamɓe musidɓe jandiyankoɓe noon ɓe garti e Farba Ngom ɓe mbitande ko procureur kañum kay waɗi retiré ɗin ɗon bateraji woni ɗin ɗon portable uji ganduɗa kay e wiyanoma Farba Ngom ne jogui ɗum toon to suddumbiri ɗum noon ko wiide tan woni procureur kañum kay waɗani retenir on ɗon charge mo ganduɗa kay fawama e dow keesi o mo ganduɗa kañum woni honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Walf Quotidien kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon demi final hakkude Sénégal e leydi Égypte ɗo ɓe mbi ko un peuple un but une fois on tande renduɓe woni wonde ko ɓesguli renduɓe anniya renduɓe fandare ko noon kadi renduɓe yidde hono ɓe garti noon ɓe garti toon ɓe mbitande ko Sénégal oɗo saaha joni kay Sénégal waɗi qualifié on ɗon final mo ganduɗa kay kañum woni kawguel africain kowel Kongoɗi Pape Thiaw kam e Sadio Mané moni mabɓe kala konnguli muɗum ina tawe e nder jayde nde on ɗon final jogoɗo wonde hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc Pape Thiaw wi ene wayntande e ɗamamuye makko wona final cakkitiɗo wonande kay o mo ganduɗa kañum woni Sadio Mané héroïque Sadio Mané nena sumba ene Sadio en holla ko woni ko weltare muɗum ko ɗum woni ko ɓayyini natal ngal ganduɗa kay kañum woni e jayde enquête quotidien ɓe gari noon ɓe mbi ko jarama Sadio Mané mo ganduɗa kay waɗi peeje muɗum ha Sénégal wawi wadde fartange wadde qualifié on ɗon final kawguel africain kowel hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde ganduɗa kañum woni enquête quotidien ko on saaha kadi ne jayde Tribune Quotidien ɓe mbitande ko Mané pharaonique Mané ko kay kañum o waɗi golle payodinde ko yewti on ɗon final demi final mo ganduɗa kay kawguel africain kowel ɓe garti noon ɓe mbitande ko caggal nde Sénégal fooli Égypte Sénégal nena waynito toon to Tanger gam yaɓande toon to ganduɗa kay kañum woni Rabat gam ɗaɓɓoyde nden ɗon hoodere ɗimmire wonande kay kippo guendijo mo leydi Sénégal kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti noon kadi e mo ganduɗa kañum woni procureur mo ganduɗa kay waɗi désavoué o mo ganduɗa kañum woni jaggoɗo kalfinaɗo gueɗe ñawoje ɗo ete nder leydi ndi ɗum ko caggal ɗin ɗon charge aji ganduɗa kay fownoma e dow keesi honorable député maire de la commune des Agnam jayde point actu kañum arti ko e Pape Thiaw keblo kippo guendijo mo leydi Sénégal o wi ɓawde hankkadin kay en jettima ko wiyete ko final joni noon anniye o kam e yidde nde e fandare nde ko yaade ɗaɓɓoyde ndin ɗon couperi woni tan gagnade on ɗon final hono no wiiri kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe gartini kadi e Sadio Mané mo ganduɗa kay ɓe mbi ɓe mbaɗi ƴekke yakare ka e ɗamamuye wona final cakkitiɗo kay wonande o mo ganduɗa kañum woni Sadio Mané jayde Témoin Quotidien kañum ko hen arti ɓe mbitande ko les Lions à la recherche d'une deuxième étoile ɓe mbitande ko ɓe ganduɗa kañum woni kippo guendijo mo leydi Sénégal caggal nde fooli kippo guendijo mo leydi Égypte nena woni e ɗaɓɓade hoodere ɗimmire ɓe garti noon e ɗiɗo final uji nayyi cakkitiɗi ɓe kolliti kay Sénégal heeɓi fartange zuude hen final uji tati hono no wiiri kamɓe musidɓe men jani hen koɓe jande e Témoin Quotidien jande Rewmi Quotidien kañum noon rutti ko alhaali Farba Ngom e ɗin ɗon téléphone ngaji ɓe mbitande ko mo ganduɗa kañum woni aucun charge kay hay charge goto woni ko waɗaka retenir woni tan fawama e dow o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe gartini kadi e CDEPS mo ganduɗa kay ene anniyi wadde porté plainte fewde mo ganduɗa kañum woni Bara Ndiaye hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Rewmi Quotidien jayde L'Évidence Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko Farba Ngom o saaha kay konko woni ko waɗa blanchi kono noon o mo ganduɗa kañum woni adjoint au maire de la commune des Agnam kañum kay o waɗama en garde à vue wonde noon ɓe mbi Farba Ngom ma rutto toon to walla ni ruttima toon to pavillon spécial ɓe gartini kadi ɓe ganduɗa kañum woni CDEPS mo ganduɗa kay ene anni portude plainte o mo ganduɗa kañum woni Bara Ndiaye ɓe gartini kadi e Sadio Mané historique hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe jayde L'Évidence Quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin kemno rubinalade ko sifa e kele gaɗen e jandeji ɗiɗi Sénégal aadi meɗen e ruɓide jandeji wonata ko janggo soko gina haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.